Himɓe wuro Belel heɓi wallinde kare kutinirɗum hande e jango bana koromje fukaraɓe e kolte. Dara hotowol Iga Sahel. Anten Ngaoundéré ɓe dokki wallinde ɗuunde ha Setik de Belel, sous-préfecture de Belel, et lycée de Belel et lycée de Tello. Kawtal Kodap ɗum kawtal ngam jaynitare arrondissement de Belel Anten Ngaoundéré. Ɓe ngaɗi dokkal ma pindiwal ha berniwol Belel dow ardungal hoorejo kawtal ngal Alhaji Sadou Abba. Ardaniɗo kawtal ngal Anten Ngaoundéré ɓe yalɗiri ha wuro Belel ngam hokkugo dokke. Dokke ɗe hokkama yeeso ummatore e tawego sous-préfet de l'arrondissement de Belel. Kodap Anten Ngaoundéré ɓe nyiɓi ɓaw cuuɗi, ɓe dokki tolji, ɓe dokki nokkure nde ɓe sigata hande salte har maare. Nonnon ɓe dokki hande wato kekeji nyotugo ha rewɓe arrondissement de Belel. Ɓe hokki hande bascour hande je ha jijiɓe ɓe arrondissement de Belel heɓi wallinde nde. E nonnon lycée de Tello heɓi kanjum fu table banc. Nonnon hande ɓe dokki hande babal rufugo salte ha sous-préfecture ha lycée de Belel e ko nandi e majum. Kuje ɗe hokkitama officiellement yeeso sous-préfet dow ardungal Sadou Abba. Directeur Setik de Belel o seyorake ɓe hande yalɗirgo Kodap Anten Ngaoundéré ha wuro mako e waddugo wallinde. Ha fahinta ɓe holli ummatore ɓikkon ɓurkon margo faamu daɗa haɗɗon man Alhaji Sadou Abba hokki ɓe wallinde wonde. He aynon man députéjo Assemblée nationale Yawba Alaji kanko bo hokki ceede ɓawo Kodap hokki cuuɗi hokki hande tol, kanko bo hokki ceede ngam ɓe soda leɗɗe ɓe tolira suudu maɓɓe. Nonnon janginoɓe ɓurɓe tiiɗal ha jangirde ɓe hollama yeeso ummatore. Nonnon Alhaji Sadou Abba tiɗɗitini ɓe dow kuugal maɓɓe. Ɗum association on hokki ɓe ɗo ƴona ɗum Kodap, comité de développement de l'arrondissement de Belel, amma min on président man, kanjum on waɗi himɓe ɗo wi'ani min hokki. Dokkal man bo min hawti min dawridi dow patakewol directeur Setik e ƴami min usini min vallita mo on ado ballangal min accepti kadi min vallitan mo, min hokka min waɗi min vi min vallita mo nde min patakewol mako yotti kadi min waɗina mo ɓaw suudu oɗo bukara ha lycée man ha l'école mako. Min waɗi mo ɓaw suudu, min heɓini mo tolji ha o hura suudu mako wondu suudu vi'etendu bureau. Min heɓi ni mo table banc ɓawɗo bukara table banc 10. Min heɓini mo be ɗona ɗum kit sanitaire, c'est à dire soji min ta'i min waɗi peinture, min waɗi maɓɓode ɗo wofira poubelji. Min waɗini mo be ballon be burɗi be soji je ɓe lottirta suuɗi e ɗum on dokkal mako. Se min tawi ndikka min ɓeddina keddiraɓe mako fu. Min hokki kit mai ha sous-préfecture Belel, min hokki be ha lycée Belel. Donc min vi kayinda min diwata min yaha Belel ni ndikka min hokka Tello fu. Tello bo min hokki ɗum table banc 10. ɗo on kadi kawtal Kodap Anten de Ngaoundéré hokki sahu ha arrondissement Belel hikka. Nonnon kawtal ngal ɗo yoɓa metre en woɓɓe kala lewru fu ha nder arrondissement de Belel. Anten Ngaoundéré efti teddenga yoɓugo janginoɓe woɓɓe. Ɗum yettore on Kodap Anten Ngaoundéré waddi wallinde ɗuɗe ha Setik Belel minika min yettire min ɗo yela Kodap jiɗi be walloɓe luttuɓe hamda en wallotira en maha arrondissement men yaha yeeso.
yettore mi yetti ummatore ha yalɗirde ɗo seyi sous-préfet de l'arrondissement Belel ɗo seyi hawritirde nde timmi be hokkutudgo kuje ɗe ko moye hoti har mum nder sewelo